ari madina nde holno waɗi ha yimɓe ɓe goni mbuɗu gotu ɗum ko lamdal important yimɓe ɓe ganda la sallallahu alaihi wasallam no golliri o rendini yimɓe fof ha jiidi yumma e baaba eyyi nelaɗo Allah sen ƴeewi dawa makko ko kanko ɗum ɓuuri wadde tarkise kanko annabi o sallllahu alayhi wa sallam nde o ari madina nde sahaba e makko madina toon wiyeteno ko ansariyankoɓe ɓe o ardi iwde makko ɓe mbiyete ko muhajirine en yahudiyankoɓe nato madina ɗo woɓɓe nan ɗon ko naafiqeɓe jii diine o nan jogori heɓde doole jiiɗa ñande fof cohor lokor no heewi kono kala toɓe jaltini hoore annabijo aran sahabaɓe kala to ɗiɓi haɓnede hay gato gotol ɓe meeɗi ɗeɓde habde haaji yalal muhajir yalal ansar annabijo wi abi dawal jahiliya wa ana bayna azhurikum mbeɗa wuuri mbeɗa jooɗi oɗon kala ɗum ɗo ko haala e jahilankoɓe annabi sallam fotti yimɓe ɓe yawanoɓe ɓe fof o fotti ɗumen waɗi ɓe intégré hunde fof ɓuuri yawde bonnude rende ko yimɓe mbaɗe ɗabakatuji ɓeɗo ko konɗo ay annabijo o fotti witanoɓe ko jiyaɓe ɓe o fotti ɓe o ɓadniɓe hoore makko zeydu oɗo nde o rafade zeydu no wurno so maayi ko ono lomtinta e nder konuji makko e biyeteɗo usama to ardin ɗum konu awa taw aboubacary umar fof ina jeeya hen annabi sallam wiyetenoɓe ko caggal waɗaɓe nakkata bisɓe ɓen o fottiɓe kono tawi enen jogui ha joni ɓe billaten jeyaka e men elle mata wona e ɓakkere wotere giwɗen annabijo wimen kullukum li adamu wa adamu min turab nde wino yimɓe ne ñaaɓa jaƴƴal minen ɓuuri ɓeeɗo minen o wi gaari ga hay goto ɓurani goɗɗo simore wiyetende suratul hujurati woɓɓe mbiyata ko suratul akhlaq kala ko ina adda luural e nder l'islam jomiraɗo haaɗi nden hunde nder ndeɗo simore ay go o fof ko yankede caggal allah caggal nela la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli kala ne garditoɗa allah e diine he e nelaɗo allah gaddata ko luural anani jomiraɗo wino keede caggal nela allah ne anoɗemo anani la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi an ɓamta konngol ma e dow konngol nelaɗo allah nelaɗo adda hunde ceefita ɗum ƴetta ko goɗɗo addi ɓawa pama dow ɗum wona ɓamti konngol sawtol ma hay sowno annabijo no wuuri ɗo ko woppi ko nan ɗo sa ɓamti goɗɗum e dow ko addi ko tan a waɗi irta ɓamti sawtol ma e dow annabijo anani jomiraɗo wi ganduɗa woto kaali haalaji bonɗi to annabijo to leyɗo wiya ko yimɓe kolluɗo needi anani ɗum ɗo golle ma bono tawa a tinani jomiraɗo haala nder ɗeɗo simore o wi julɓe ko gotum est ce que enen hannde ko ɗum jaɓɓe innamal mu'minuna ihwa enen mbaɗɗen partiji bo kamɓe qur'ana o nde haala nde ɓe jaɓɓe nani annabijo kadi haali ko laaɓɗo reedu ɓe jaɓɓi ɓe nangi so e qur'ana lilima han kadi haala gokka ala kono enen qur'ana aran goɗen wiide hen eɗen mbaɗa hen kono noon ɗum ɗon e guelɗone ay annabi sallam wi oto lutodiri e annaba e mon anani annabi wi da'uni ma taraktukum o yi annabi Moussa nde winoɓe kirse gaari ɓe gaari ɓe loskita i hono ndi way noon ko nagge rajja woni ko ni o wi nde ɓe cattuno Allah sattine dow mabɓe ko neɗɗo Allah haali ko kayno labtine wi ceer ken gotum ken gonɓe gotum keeden caggal sariya Allah ko Allah addi ko e gonan gotum ɗum woni ganduɗa diine l'islam ko ɗum woni ko holde annabijo no ari nde fotti hay añɓe mabɓe yahudiyankoɓe enen ndendi ɗo e wuuro he so neɗɗo ari ne yana ɗo e wuuro he enen fof ndendata kaɓe ne jomum mino mi haɓata e mon on kaɓata e am so mbeɗa haɓa yimɓe woɓɓe ɗum ko haajam onon so ɗon kaɓa ɗon ko haajuji mon anani pakko wonno hakkude makko e yahudi ɓen jam fi pirti aadi o anani mbatti haɓde annabijo less ndi hefreɓe gay ndi kaɓa e annabijo kadi ɓe jante ɓen ɓe pirti foof ay Allah walli nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗiɗo mabda uji gonɗe nde ɗo simore nde ɗo ko ɗum ɗo woni ko annabijo rokki julɓe ko ɗum ɗo wonata sababu woni sange woni ñasorgal woni handorgal ala fof no ɓe kaɓirta gadi ɓe duttoto koye qur'ana he